ngalbatike ayo nga surat al-qamar awidan nga ngalbatike iktarabati sa'atu wa syaqqa al-qamar ayo nga surat al-nahal awidan nga ngalhewti ata amrullahi hewti tausi dedo ayo jefowi ayo hewti batike harako fenande kono kosa esplikana matawa hewti no yu launti hunduko gasino gasino joni annabaabe guluuji temedere e guluuji nogay e nayo ko ben duwa fejjude sibe fejji haray ko dangal sibe do fu fejji haray ko dangal guluuji temedere e guluuji nogay e tato ari ben do fu fejji ko ngelo lutti goto ko woni guluuji temedere e guluuji nogay e nayi si dum don fo ari halukki goto hakuna men Allah ray battaki haray battike ka kun wasinna sallallahu alaihi wasallam be maki benelama ya nasara be tawlanni hakuna men Allah stay nyallangal fuddike 5h ma 6h ngal ari ha 7h 8h 9h 10h 11h 12h 13h 14h 15h 16h 17h ka alansara tay non kaka futuro nelangal lannata hakkude alansara e futuro ko wagutuji jelu lutti hakkude alansara e futuro lutti do wagutuji sappo wagutuji din jowi ko din nela do faandi e wi gol benelama ka alansara jon non kaka futuro ka futuro ko jemma on kaka futuro ko faandi si futuro heewi hare nyalla lanni jonno si alansara heewi ko wakutuji sappo lutti don e futuro ka ko wakutu goto hare ko futuro lutti be maki be arbe tay gasi be maki hadis mabbe go hakkude mabbe dal ngangal ka ha tayni be wadi ni firobe go wi wonde mako hakke mako be battondiri e dar ngangal non di kolli do di battondiri ni modi dum don no badondiri e wobbe mabbe wi'i wonde mako no di burdiri non ene ko dum do burdiri do kon ko hakkunde do e jere kore ya khi dum ko gasu lanni gasi jonnon annabaajo sakkiti do ko annabaabe guluuji temdere guluuji no gaynay duwa arde do sibe fejji ko dargal gal hikki don be fowbe ari muhammad arino kaden sabbi annabaajo kadi onele ko dar ngangal sapa kerno gasi don iwendong areng e meeng enen jodi be dobe areng e mem fala un explicande ha famo wonde man on preparo to son preparo pa bono ngalari joni sen abdullah ibn abbas o wi dargal ko didi ko dargal nyanal e dargal to soka dangal nyanal ko nyande fo ma yimmintina dangal to sokangal ko an sa mai dangal mangal darike ka sa mai arayda luttiri goddum kadi afera afer jaduna ga na haray hewti ka gaburu fuddo da program dangal ka gaburu program dangal no fuddi ka gaburu do iwi don yiltitar gol bawala haray ka dangal ton futa joni program to wona joni nela sallama maki duubi mofte mabbe den ko hakkune cappande jeego e cappande jeedi ko dum non Allah tajani en enen a partir de 60 ans sa mayali haray ko halda kon timmi ko bonus wonda nyamude bonus wonda nyamude do ngande mo sodi do orange ha gasi be wadani mo bonus wondi ton di lanni lutti bonus dun ne bay hande kadi be yato ma kadi haray ko o societe do tun noddata o da noddata an kada hebay tun so santam be yato ma bon tewo watanga kil ne bandan terto sukaron tabato fes be fudama yeta de
e ala jengo subat on seppay wakilo seppom ma wa don espoir addo a boni sonda boni sino jokkondire condition jonno chapan de jeddi din sidinati de reni de hebbe 70 am en feondo do fayda haray duuda ko be fala aduna hande kadi haray lanni aduna on accitibe ko buri ko jonno karam ko a wurata do duubi temedere duubi temedere duubi chapande joy naben haado man duubi temedere no gay ma darden temedere bay sa hebi duubi temedere haray antiga falama mayde gurnam ma welande kadi jonnon sa hebi duubi chapantati ma hebi duubi chapande joy ko wana wolede fi dargal kon fu ko luttirda ko duubi chapande joy hakkuna ma Allah dun lutti buyi lanni hewti lanni hewti sitay ko 50 lutamma do ya wu e der ngurdan ya yara hewti ko wanno duubi miliardi bitan annabi adama duubi miliardi ari ha lutti duubi chapande joy baye angon ko duubi chapande joy lutamma haray eske ko Allah wi ko battaaki ko gonga haray ko gonga battike ikaraba lin nasi hisabu ma fi ghaflatin yalabu si iuti do musibe julbe teddube bangingol makko won de madan gangal battike ko gonga makko Allah dal innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba kambe ka famu mabbe hidereni siwa menen medereni hewti nyande go sahabajo yeyno sahabajo suudu labandu vila buri mo ngala soodu don no welti hebi vila hebi ko falano kon tigi soodana don no welti o ya termali be noy non joni yobe dabbitu goddo ko wonana bo cede be winda bu di verse beari be yi sayyidina ali ya benne hawata non do buri odo be yeti sayyidina ali andari be di do non tari be wi e be he maido no ye ya maido ngari maido no ye ya maido he maido no sodika hodata he maido no indi mbudi di nyamata o wajibe do mo yewti be habbe wadi sowru fo fesi on sayi soto sunungong wi ala sundum mi okki Allah okki vila on Allah paske moreno okki tito taluttudo bay hewti ona ganyun gadi wi bay sundum okka ma Allah hino do ko fuddore o jetti mbudi ko soda ko sundu jetta sunungé mbudi jonna islam be yeyi tay be nattirani hore mabbe laakhara ko wata goddo daro yo yeso Allah taba hay hunde wadora sab ko ben don Allah wi perdu be ben Allah dali qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala yalli on accay mi yeto on ko on be buri perdu te golle Allah dali alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ko ben be yangi mum fo lutti ka adna do sa nani hibe wona fi perdi mabbe di ya menen men fuddorno gindingol kalumo hoy gindini kalumo hoy me wakki do men dumanno iya majji ankoru fuubala kuru no daro expliko si kajoni hebi men fuddorno gindingol kalumo me watti forde nay di men naba sarlo me lumbina neddo sokka kolte capande joy peyi e peyi fi aduna ndungu tiedu soray lay pitaji anda si bolle no don anda si tanaji no don si jinna no don fi mbu saporu dum me yahoy to men aroy ha men dumanni me watti foru de me yey liberia me rondo yi men pouji tareti me wadi dum do si fo dum don fop aroy ha tawa hakille mun e joyre mun dem fop ko hebi ton kon fop
ira etaziji ira ilaji ira otoje sorti dizin fou iraga tutaga hay e hunde lutali ki yangido fop ko lumbito ila khara kaw tawaya fop perdi lutti don la dali ko beedo buri perdude sifa be yimbe daroto be wi'a tori ke Allah wa ta'ala okkor dum biddo hunjido alqur'ana tampawa den tampere wa ki yangi fop wi'a a tori ke Allah ta'ala okkor biddo hunjido alqur'an wi'a yahugol maada New York fowto yono buri yahugol de watere perda aduna mum on fop yangi mum fop walo maya tawa hay e hunde ki yangido fop hay hunde ala ko adora la kumpa perdulo ul hal nunabbiukum bil akhsarina amala alladina dalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya ko ben woni be yangi mum fo lutti ka gurnan aduna tay hibe fell kambe jokki sobe ko ben non aroita la khara ha gasa ko ben Allah subhanahu wa ta'ala wiata laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum wara'a dhuhurikum Allah wi e jaka won arayno do jaka won hewtayno do o wi won hewtata do ko nandi bay Allah wondirino Allah dalino la tarkabunna tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minun o wi on arday doy étape par étape sagara sagara ha hewton minde den yida haray en sonkata na en gerdobe